Eyi to, assalamu aleykum. Hannde vidéo ɗo ka yimɓe Sudan jeyi. Wallahi, kegal live am ɓe wari. Ɓe wi'i de Hawa, yimɓe Sudan no yiɗi haala maɗa sanne sanne. Wallahi yimɓe Sudan no yiɗi on du sanne du. A yi'i yiɗɓe, yidde a nani ɗo naati, ɗo andu jiɗɗa fuu no weli. Naatay ɗo jiɗɗa fuu ana yi'i wela, no metta. So min kay, min no yiɗi o sanne du. A yi'i wawtu fuu no haala. Ke pullaaku no wooɗi, pullaaku no weli. So tinno ñaa'ino pullaaku kokko adunaaru, conno pullaaku kokko adunaaru, fulɓe Sudan, on ngaɗi ɗum. Walla o yi'i ki Hawa, vidéoji maɗa no heewi groupaaji kewɗi. Min wi fulɓe Sudan hannde bulten. No yiɗi o fa, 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 wallahi billahi. Allah no andi ke no yiɗi on. No yiɗi on sanne e yidde ni, e yidde bernde ni min jiɗi mi on. So dinni tinno no darano pullaaku, keɓe muñal, keɓe andal, keɓe jogori, keɓon potal. Mi nani ke problème moɗon woni potal on. Potal on koye ana problème moɗon tan no pullaaku fu problème amin non. To joɓoton neɗe, joppatani fulfulde ɗen. To joppatan fulfulde ɗen no mere arabique on. Arabique on no lallina fulfulde ɗen, so ɗum ni sawro, jogon pullal, e jogon fulfulde, jogon nete kan e suudu baaba ndu. Min non fa hannde ke no jogi no mera nete kan e arabique, arabique, arabique. Mo wawata haɗi arabique, amma tinno jogon pullal o fulfulde on sanne. To so dunni fulɓe Sudan e South Sudan, anon fu min kam mi harutina on tan ni. Mi yettani on, Allah barkina on, Allah teddina, hokka on muñal, Allah hokka on sembe, Allah hokka on hunduko gootol. E darano suudu baaba ndu, e tedduno suudu baaba ndu, keɓon yidde pullaaku, keɓon darnde lobbal e jendi Sudan e South Sudan ton fu. E Allah ɓanta pullaaku ɗo pullaaku woni fu, Allah accu laawol fulɓe, Allah semtina gaño pullaaku gonɗo no ete kan e Sudan e South Sudan. Allah acca pullaaku heɓa hunduko gootel, demgal gootol, nde heɓa dara no wooɗiri. To fulɓe Sudan, tawi goɗɗo ka bulten. To hannde kam bomo, ko kanka jimo fulɓe Sudan. Mi yiya jimo moɗo abada yala. Anon ko arabique on jogi no ngoma no ngaɗani no. So ɗum ni kokkon fulɓe Sudan, nildon vidéo am kokkon fulɓe Sudan, kollon ɓe ke wallahi min mi yii gonga maɓɓe ke ɓe yiɗi kam. Ɓe naati TikTok am, ɓe holli kam wallahi haw no yiɗi on ni. Sadde vidéo maɗa on no naata, no ɓe waɗa translation o ya arabique e no ete kande fulfulde kasen. A yi fulfulde den hawta min ɗo fulfulde on jaati woɗa du kay. Amma min waɗan vidéo on. E mi yetti, saki kam gorko goɗɗo naati live am, yeggiti inde makko, kanko wari holli kam Hawa, wallahi vidéo maɗa faɗɗama e groupaaji. E Hawa international woman non de. Min to, min kam mi yetti. Fulɓe Sudan keɓe muñal, keɓen andal, keɓen hunduko gooto, keɓe yidondirgol. A yi o ton suɓatan, pullo fu no pullo. To baleejo o pullo, o daneejo o pullo. Ton suɓatanke o woni baleejo, o to an o pullo no, o woni daneejo, an o on nokku juuta, an a pullo no, pullo fu pullo no. Pullo fu iyam, o jogi pullo fu pullo ni. To mi yetti fulɓe Sudan. Allah barkina on, mi yetti. Tinno no nildo vidéo jam no kokka groupaaji fulɓe kewɗi. Mi yetti sanne ɗum onon ballatagol am no yaa yeeso. Allah ɓanta pullaaku, Allah accu laawol fulɓe. Mi yetti, mi yetti, mi yetti fulɓe Sudan. Mon amour.